kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kaburuji dowlaji dentuɗi e kaburuji international. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire moon non gonne joni ko 7h kikiɗe ɗo e Cincinnati ko on waktu yoni toon to Philadelphia ko on wakkati yoni toon to New York so toon to Paris ene wayno ɓe goni ko 1h du matin toon to Dakar ɓe goni ko 11h jamma. Khabaruji mo demgal Pulaar ngiɗen khabaruji men États-Unis d'abord ko fate en coupe du monde oɗo ñalawma hande ɗo oɗo mo kalten wayno ko kamɓe France e kamɓe Irak match mabɓe jonno ko dartina ɗum non sibabude majjaji bannude toon ɗum noon majjaji ɗi kadi e nder kuule fate kisala surtout kadi ko ɗum kadi ko FIFA jamdire e kamɓe leyɗele mbayede fof kala ɗum majjaji mbaɗi ken abbo nokkude joueur ɗo ken won 17 kilométre il faut ko mo oɗon match dartina donc ɗum waɗi oɗo sa joni kamɓe France e kamɓe Irak match mabɓe ko dartina andaka taw so tawi jogi fudditade par ce que toɓoji nan continue toon e wiide mabɓe kadi kamɓe journaliste uji France wona tumnade hande koɓe keewi habaruji umade toon to hohoɓe toon wona sibabum toɓoji mais ko sibabude joni majjaji ɗi kadi ko ɓaddi ɗon e stadium ɗo woni ɗo woni fof ene wayno ko yimɓe fof jaltinoma toon to e stade gonɗo toon to Philadelphia o sibabude majjaji ɗi kono ene wayno oɗo sadio ɓe garti andaka tan noon holde kamɓe France kamɓe Irak ɓe gartata pour wattude mata pour kadi fuɗɗitade walla saɓe continue ɗum jarano ɗum noon ko ɗum jarano ene wayno ko France kañum mennoɓe 1-0 ɗum noon ko kanko Kylian Mbappé ko kanko binno oɗon bit ko wonde fof ma garti en ko fati coupe du monde kadi ene wayno ko toon to New York kamɓe Sénégal eɓe ɗamini hande fottude Norvège ɗum noon ko hedde 8h jaam hawnaki kadi sibabu ɗiɗo toɓoji andaka so tawi ɗo oɗon match jogo fuɗɗade nde wiyande kono kanko ɗum ɗamina kamɓe jeyaɓe toon to Norvège e jeyaɓe toon Sénégal noon ɓe puɗɗima nadde toon to stadium gonɗo toon to New York e ɗum noon kadi kono ene wayno ɓe jamiraka raw yoɓe puɗɗo wadde réchauffement mabɓe saabu ene wayno toɓoji nan continue toon oɗo sadio donc e jamma kadi ndamina hedde 11h jaam kamɓe Jordanie kadi maɓe pottu e Algérie ɗum noon ko oɗon match kadi kañum woni cakkitto ko siftindon tan e oɗo ñalawma hande altinono kamɓe Sénégal ɓe joude e Norvège ɗum noon ko 3-2 Norvège hawi France joude e Irak 3-0 Argentine joude Argentine fotti kañum e Autriche 2-0 donc ɗum woni matchuji hande ɗi donc ene woni janggoɗo ɗamina kamɓe Portugal maɓe joude Ouzbékistan ɗum noon ko 13h local Angleterre ma joude Canada 16h Panama ma joude Croatie 19h ene woni 22h Colombie kañum joudata République démocratique ɗum woni matchuji haɓe jouɗe hande groupe A oɗo saji groupe A ene wayno oɗo saji woni ko dow Mexique rewi en Corée du Sud rewi en Tchèque donc Afrique du Sud woni second donc hande tumnade habaruji gomɗi ɗi toon to Philadelphia nde toon to kamɓe jouɗi contre Irak gonɗi toon ene wonde majjaji ene wayno ko match o dartinoma kadi ɓuuri 1h de temps woni ko caggal muɗum kadi ɓe garta e nder toɓo hewgo dole continue match maɓɓe ɗum noon ene wayno ko ɗum woni France hawiɓe kamɓe Irak 3-0 toon to Sénégal toon kadi to New York ene wayno ko kamɓe Sénégal kadi ko ɗami noon no fewi wonde ko Norvège ma hawɓe victoire ɓurɗo hewde dole kono ene wayno ko yiyama kam e premier mi-temps kamɓe Sénégal kamɓe ndeɓini match o haabi fuɗɗinade ɗum noon ko tagu Norvège na binnaɗo o kadi tinnare hande ko haala ene wayno ko sibabude kanko Kalidou Koulibaly ko kanko waɗi erreur ene wayno dartini balo kono o rokki ɗum ene wayno ko yimɓe attaquant ji kamɓe Norvège en jetti Tidiane Niang kadi ene wayno 24/24 gonɗo e radio Jawol Sare pour wallude on match ɗiɗo jarata heure par heure habaruji men international hande toon to Suisse hono kanko jeedi Vence e nder konngudi kadi ɗo ƴefti ɗum nde huccino e jayndiyankoɓe o sifima no fewi kaldigal gongal odin hakkude kamɓe e États-Unis e kamɓe Iran caggal kadi de délégation ngaji mabɓe kamɓe ɗiɗo fof gartan e délégation ngaji leyɗele ɗe ganduɗa dogoɓe oɗo sa joni pour yo jaam dañi toon to guerre gonɗo toon to Iran nde hande kanko jeedi Vence e nder konngudi ɗo haali o wonde ko so tawi ɗum ɗo no fuɗɗiri ni yaari yesso ne wayno ko oɗo sa joni ɓe mbawi fuɗɗade made hunde jogonde mata surtout yenno ko jambelen dañi toon haare wonde toon to Iran ɗum noon wiidema ko kanko Vence o wi wonde ko kanko e délégation ngaji américain ñu ngarɗo toon fof ɓe kaali ɓe mbi wonde ko oɗo sa joni on kuɗɗi yiyede kaldigal ngal ɗum noon ko progrès ko gueɗe ɗaminade ma yaaru kadi ne wayno ɓe mbawi kadi sosde kala peeje bawɗe wonde surtout yenno beele jamne waɗe toon ɗum no fof ɓeydude kadi yakare wonde cirtol Hormuz ngol ene wawa continde udditede ɗeɗi ganduɗa en ko ɓuuri hewde e ngallu aduna ngu ko toon rewa donc wiidema ko kanko jeedi Vence ene wayno
président mo États-Unis wi wonde ko dum dogade no wayno ko balde capan jagom jogade pour kaldigal fu en continue wadde son hakkunde mabbe kambe États-Unis e kambe États-Unis Iran o yeno wayno do sa joni en jogi signe mo ko wonde fo kanko jedi Vance mo ummi ton to Suisse a fatude Amerique e kadi en wayno ko kanko président mo États-Unis Donald Trump o limti kanko war mo kadi peje wadde do sa joni bele cirtugol no continue disete e dum wadi balde ben de en wayno ko prix pétrole en der États-Unis fudum telade les sat barigal ko hemno temdere no gasiti yettima hande capande $10 hande khabruji men international tumnade kadi ko kanko jedi Vance ko ekner kongo didi o hali tonto siet kadi wi wonde ko alessago tonto Suisse o ko alessago kambe Iran kadi be mbawa continuity jabdi wonde ko bedo yewto inspector uji ko fate nucléaire mbawa continue darde ton e nokkuji kambe Iran be jogi kala ko fate gede nucléaire dum non kadi tumnade kadi ko yalti ton to Washington dum do fo gede de ganda gonnode e nanondiral gonnongal don hakkunde makko kanko ancien président Barack Obama e kambe Iran donc en wayno dum do fo kala ko lamu ko Donald Trump hala o sajin ala fo gede de mbadi o sajin odo gede be badde Iran a taw kadi ko intérêt américain taw ko dum wona hunde wado nonde gila e lamu ko kanko ancien président abuji men international sector donc to Senegal tumnade kadi ko winda ton Senegal on kambe FMI e man be jillinomo ton Senegal dum non ko yontere bende e jilluma be non kadi ko tentinde kadi wonde ko do wonde ko pamondiral wadi hakkunde laamu keso gongo ton Senegal go e kambe FMI e surtout yena ko pour fawti jewtade kala nyamaale de ganda o do sa joni Senegal no e continue danje FMI wala nyamaale gonno den ponno de kalisa jumon kono data si chagal de halluji jalti ton won nyamaale yaftuno de tawde nyamaale ko cuuda a kono ne woni ko chagal de kangu Ousmane Sonko non sama gouvernement ko makko yen a kono chagal dum kadi de konko woro o jefti ko ngol wuccide télévision wuccide Sénégal na be wonde won gede kewde do halno surtout yen ko haali en ko fate nyamaale cuuda de dum do fof ko nden on sa o wonno ko opposition o jugno ko parti e kadi o don sa wala no hattan jogade dole pour wawde jewtade de don gede pour hawala o anda dum no fo non way nadi ko hunde ni ganda halluji makko ko boy gaddi min jibru ton to Sénégal ko gonno kadi sibabu dum hono kambe organisation aji kedi ko en FMI a fuddi rostade elite Sénégal sibabu no wazo wala dum fo way wonde fo en wani ko kaldingol mabbe kambe FMI de bal e laamu kesu gongo ton to Sénégal ngu a tunna hande ko yarti ko winda ton to Sénégal en wani odo sa jeni kambe FMI be puddi mo wala de laamu ngu puddi mo wala de kadi get page badete do sa jeni pour wawde rende kala ko jawdi ni ganda ko e mi jogi hande sekitare won gede won kadi hawnaki dendani hakana rokkabe holare wonde ko kala ko e Sénégal jeftema rewnde ko lawol mo musidɓe tedduɓe ten ko ɓeɗa josar ko ɗo tongi meftane men e jamma hande o en ñaguima joom jam mo jam woni jungo mum nde waɗante en jam